oɗon gandi bala gaɗa mbo ala oto Europe woɗɗoyrako hiro on ko nagge ɓeyge. Bala gaɗa mbo ala Europe ko nagge ɓeyge woɗɗoyrako hiro. Ho hiro ngo woɗɗima ko ɗo cafétéria ɗo yaha yaroya café arta kala ko ɓorni e kala ko haɓɓi e kala ɓornigal ngal ko weyɗi ko ɗo he bar o wima ɗi yalti hiro han ɗaminoɗa ko London woni taw ko café yaroyɗo bar ɗo arta no min ni hakkunde café o e galle o ko joma oto woɗɗoyro hiro yer kiroyoɗo han sah ko joma oto on woɗɗoyro hiro ɓay ko jengiyo arta. Kono bala gaɗa mbo ala ora wuɗɗiɗo hiro tan ko jangode ɓay terenji ɗi jogi air bisji ɗi jogi air ko wendogo jiraɓe dawra ardena keddoranoɗo jemma nayi ayi ko wendogol anandi ko wendogo law dawara he beeli he walla he coyle gese he taw ɗi fatti ho yiyat ɗi hen awa ko bimbilaw jiraɓe dawra yaade e ɗi station ji jiya groupe aji na kiroynoɗo ɗiya hiroji ɗimen jahanno lawji ni taw joom en ɗaminoɗa ko zimolage jaahi taw ko kiroyno awa bala gaɗa mbo ala oto woɗɗo hitako hiro ko hakkunde ɗo he cafétéria o ɓay noon onon ko ndimanoɓe on ɓe ko ɓen ɓurɗon gomde ko kalnoɓe on gonga ɓe balloɓe on ɓe ɓen ɓurɗon wadde fuyɓe ko ɓe ballata on ɓe ɗum wonono rewɓe ɓay joni on puɗɗi andude stratégie ji yimɓe ɓe ɗi e stratégie ji amen ɗi ha woni joni on gandi si joom noddima han ko lamdoroma hono mbalorɗa e ɗon ko question moƴƴo neɗɗo lamdimama hono mbalorɗa han o horo meɗen gonɗa a wi ɗum ko a wuññini walla mbiya ɗum ko juniguel basel mbattani ma mbiya ɗum ko hornde tugguɗaga leydi aɗa waɗi koyɗe to dow walla mbiya ɗum ko guɗɗa mbaɗɗa ɓay ko lamdima hono mbalorɗa mbiya ɗum ko guɗɗa mbaɗɗa poyen final joom noon kala ko ma lamdoma hono mbalorɗa ɓa a yondinaki e sino woni kala a yondinima han a falaka goɗɗo lamdoma hono mbalorta han ko a hempinana hoorema gara nata tawa minen ga réseau sociaux ga aɗa fama kono ɓe ɗaynoron nimɓe e woodi worɓe hewɓe gonɓe ɗo ɓe ganduɗa hande si ɓe kalnima moƴƴereji ɗi ɓe mbaɗi ɗi han a yeddat a holtako ɓe kono e woodi balloɓe on ni sabi Allah he nelaɗo woodi nyawdoɓe nin haajuji moɗon sabi Allah he nelaɗo ɓe mbatta on bom message ɓe noddata on bom téléphone te onon kala on noddata si wona haajuji moɗon rewɓe hewɓe e moɗon on mbatta message si wona haaju moɗon o cohluɗon te wattu mbaɗɗa joom message fof ni warana ko miñirawo mum waɗɗum message ni mo yahamo neldama kumta haaju maɗa o mbiyamo merci te ɓen on kalta haala mumen e réseau sociaux he worɓe hewɓe gonɓe Europe ɗo ɓenin mbaɗa ballal sabi Allah he nelaɗo he dow ko goɗɗo andi he dow ko goɗɗo tinani ga less weli metti ɗi woodi mbiya waɗani kono ɗi woodi ɓen noon on kalta haala mumen ga réseau sociaux ga ko worɓe palteɓe on funtude ko ro on funtude walla ɓe palte ɗon funtude ko ɗon ɗumen funtude ko ɓen kalton haala mumen ga réseau sociaux ga walla ɓen kalta haala moɗon ga réseau sociaux ga ko addi mbimi oyo ko comɓe bandiya ko riwadde bandiya ha ɗaynirano ngari ga ɓe mbirama mi ɗaɓɓarade bo réseau sociaux kono mbaɗoɓe ni bandiyaɓe ɓen si a haali ga han ko ɓen loɓantama ko ɓen woni kawrara e am saabu joom ɓe andi ko wonɗo ɓernde muɗum ɗo ko ɗum kalanmi ga ko ɗum hattanmi hawrude he joom onon kala ko ɗum woni probléme moɗon ɗi woodi ɓe ɗamini ɗon ko on ɗaynanni mbaɗoɓe moƴƴereji neldoɗoma page neldoɗoma kaalay sabi Allah he nelaɗo taw ko ro meɗen gonɗa nanguira on hoko a ɗaynat ɗum ni tawlo on ko sabi Allah waɗirtan ɓen ɗamini ɗon ko on ɗaynat ɗumen ɓen on jartaɓe mukko kono mbo kaccitta joni wiyama yo miɗa falama dewgal sunna he farilla min wona cakan addimmi on suman siko debbo han jom fuɗɗa wiide andi onon koye ɓe worɓe on suman bala gaɗawal ngal wiyama yo no min wonami ɓen worɓe mi wonami ɓen mi wona cakan addimmi ɗo ko soobe addimmi joni noon onon tan ko on promesse ɗi woodi mi falama ɗaɓɓude dewgal sunna he farilla joom hay calumbal ballingal hay ɗo faka o wonta ɗo pimbo yiya par ce que on wi oyo ɗaɓɓammani dewgal sunna e farilla mi waɗi no wonni vidéo mbimi oyo kala mbaɗɗo on promesse mariage mbo andama on ɗaɓɓatama joni noon joom ko wirama yo min komi faala gannodiren ko si en gannodiri han on suman ɗon janggo e janggo en kebdoyta probléme ko si on gannodiri han kebdoron probléme ko si on gannodiri han e ko ɗon kebdoron probléme on gannodiri han kebdora probléme hombo hebdiɗo probléme mbo anda on kaccida he mbo on ganda hombo debbo mbatta ɗo message a anda walla nodda ɗum vidéo andama noroma ɗum ko ɗayɗo tan watta ɗum kono wona ɗum han ko ɓe ganduɗon ɓe tan ɗaynara on ni e ɓe ganduɗon ɓe tan ɗaynoro ni komo ganduɗa tan ɗaynata wona neɗɗo ko musidɗo ma ƴakarama ho mbo andama wawama ƴakkude mbo andama wawima ƴakko on jii tubako ɗe ƴatto ɓalejo metta ɗum ha wona ko ɓale ɓe kolli tubakoɓe ko hono ɓalejo ƴattorte awa bonnoɓe on e réseau sociaux ɓe ko ɓe ganduɗon ɓe on ganda ɓe bonnani on mbi